أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde e Nelaaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti haa jooni e yewtere meɗen Konngol Lislaam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo men Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo sahaa yonti. Eɗen kaalanno e aljuma ɓennuɗo, aywa, ko faati e yimɓe ɓe ngannduɗaa Allah ina yamiri en so tawi en ngaski jawɗeele meɗen, ko kamɓe poɗɗen tottude. En limino heen haa woni jeegom, en mbino heen ko adii fof woni faqiir. Neɗɗo mo ngannduɗaa omo jogii seeɗa, kono ko o jogii ko waawaa wuurnude mo kanko e koreeji makko fodde hitaande. En mbino hay so tawi asakal ne waɗɗii mo, ko o jogii ko ne waawi, ne timmi nisaab, omo fota askude. Kono noon, so gollaani, ɗum ɗoon waawaa wuurnude mo fodde hitaande, kanko e koreeji makko, kanko e ɓesngu makko, o ne jagga asakal. En mbino ɗimmo o woni miskiino mo alaa hay dara, o ne jagga asakal. Eywa, tataɓo o woni neɗɗo golloowo e asakal he, jahoowo mo sariya neli, kañum yahata ina renndina asakeeje ɗe, kañum siftinta yimɓe ɓe, kañum jaggoyta asakal ne adda. Oɗo ne hokke heen, hay so tawi ko galo. Eywa, en mbino kadi nayaɓo o woni neɗɗo, eywa, maccuɗo mo ngannduɗaa ko kalfaaɗo. Eywa, haalis asakal o cotten mo heen mbele o jeya hoore makko. Eywa, en mbino kadi neɗɗo deweteeɗo ñamaande. Neɗɗo deweteeɗo ñamaande, sariya ina waɗi omo waawi yoɓaneede, eywa, ñamaande makko e coggu asakal he. Eey, taw wonaa ñamloriiɗo ngir sabu bonannde. Eey, en mbino kadi ko hono noon eɗen koddi ɗo e heefereeɓe, eɗen ngoow mu'allafa qulubuhum, woni eɗen ngoowna ɓerɗe maɓɓe e lislaam, eɗen ndeerɗina ɓe e lislaam. Ko njaltinen asakal ko, kokken ɓe heen mbele ɓe ndeerɗa e lislaam, mbele ɗum ina wona sababu joomum en tuuba. Eey, ɗo en mbi kadi annduɓe woɓɓe mbi alaa, wonaa keefeero, alaa, ko neɗɗo tuubɗo haa gasi. Kono eɗen nganndi o suwaa heɓindaade, ɓernde makko suwaa heɓindaade heen. Sen ngaski, kokken mo, hay so tawi omo jogii ni, kokken mo heen mbele, eywa, o woowa lislaam o, ɓe ɓura yiɗde lislaam o. E ɓe ngoni jeegom. Ɗo kaannoɗen e darsu meɗen ɓennuɗo. Hannde haa jooni heen jokketen. Battuɗo jeeɗiɗi o woni neɗɗo gonɗo e jihaadi, jihaadi mo Allah anndi, mo Allah yamiri, mo Nelaaɗo Allah yamiri, sallallahu alayhi wa sallam. Eey. Eywa. Gonɗo e jihaadi, o sonne heen silamuuji, silaama, walla so tawi ko puccu, aywa, walla ko nanndi heen, geɗe ɗe joomum ina huutoro. Oɗo noon ko jihaadi mo Allah anndi dey, jihaadi mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yamiri en, taw wonaa jihaadiiji jooni keewɗi e aduna he ɗi, wonaa ɗiɗo dey. Ko jihaadi mo Allah yamiri o. Eywa. Oɗo, ɓeeɗo ina ndokke heen. Eywa, battuɗo jeetati woni ko wiyetee Ibnu Sabil, neɗɗo tumuranke. Ko ɗanniyanke omo ari e meɗen, walla ko ɓennoowo. Eywa. O fayi ko haa Marok. Nde waawi taw ko laaɗe ɗe o ƴettata walla ko nanndi heen. To woni ɗo kaalis makko o gasi, omo hokke asakal. Eey. Ko jogii ko waawaa wuurde mo, waawaa ɓenninde mo. Walla koye wuro he o ari ni omo ndaara golle. O alaa, omo hokke asakal. Eey, e sifa wonde ɓii laawol, noon wiyetee ɓii laawol, woni Ibnu Sabil. Eywa. Oɗo noon wiyaama hay so tawi ko galo to wuro makko to, omo hokke asakal. So tawi o alaa ñamloowo mo. Eey. So tawi omo jogii ñamloowo mo noon, mo ngannduɗaa ne waawi ñamlude mo, so ruttiima o yoɓa, oɗo hokketaake heen. Eey, so alaa noon, kooliiɗo mo ɗo, hay so mo alli to wuro makko, omo hokke asakal. Eey, ɓay tan ɗo o alaa. Wa amma noon mo ngannduɗaa ina waasi to wuro mum, so heɓii ɗo mo ene ñamla mo, so heɓaani fof, o hokkete asakal he. Aha. Eey. Eywa. Ɗo noon woni jeetati ɗi Allah haali, ko ɓeeɗo dey woni jaggooɓe asakal. Aha. Kono mi aski kaalis asakal am, mi maha heen jama. Eywa. Yimɓe ne juula heen, mbele mi heɓa baraaji muuɗum? Alaa, a askaani. Saɗa maha jama, koye hoore jawdi ma ƴettata, maha heen jama, keɓa. Sabu haalis asakal a jeya. Eey. Sa aski noon, ne waɗi baraaji, ne heewi baraaji. Kono a jeya, ko foti yaltude force. Sabu sa yaltinaani ka piyeteeɗo, wadde a jeya. Aha. So aɗa maha jama, walla aɗa asa woyndu, walla aɗa maha duɗal, aɗa yiɗi heɓde heen baraaji, kala aɗa yiɗi soodde defte Qur'aana haa heewa mbaɗa e jama he, walla defte sariya, sukaaɓe janngooɓe sariya ne njannga, baraaji ɗi ne tawoy ma hay so a maayi, a ƴettan e jawdi ma ndi jeyanɗa hoore ma laaɓndi ndi, njaltina. Asakal ko haqqe Allah, Allah jeyi, wona aan jeyi. Allah jeyi, o wi en yen tokkan ɓe, hokkan mo ɗum miskineeɓe makko ɓe. Sifaaji jeetati ɗi o haali ɗo ɗi. Eyi, ngannden noon, alaa ko haali noon, aan o luɓi kam ngesa ma, mi rema heen asakal ngal, mi tottu ma, ɗum woni sarɗi meɗen, ɗum ɗo dagaaki. A askaani. Eyi, a luɓan kam ngesa ma kam, so mi remi heen, kaalen no mbaddeten, so ko rem peccen, walla njoɓatumaami ko 10000, walla, eywa, ko nanngam njoɓatumaami, mi yoɓma ɗum haa gasa. Eywa, hade mi yoɓde ma, mi calcula fof, mi yaltina asakal bannge, so mi gaynii mi ko njeymi ko, mi yoɓma heen. Ko ni. Kono luɓam ngesa ma, asakal ngal ko aan o jeyi. Asakal ngal, sa tottiima asakal ngal, a yoɓaani mo de, sabu asakal ngal a jeyaa. Ko kaake janani, wayde ƴetta kaake janani, joɓira ɗum ñamaande. Sellata. Asakal ko ɓeeɗo njeetato. Kala gaskoowo yo tottir ɓeeɗo njeetato. Kala noon kokkoowo goɗɗo mo wonaa ɓeeɗo, so a yehii janngo ka jaggirteeɗo ɗum. Foti ko ɗiɗo duuɓi 20 ɓennuɗi fof, ko woɓɓe tottannoɗaa asakal. Walla ko luɓoowo mo leydi o, ngaska tottata. Aɗa anndu kam aɗa rewe fodde ɗiɗo duuɓi 10 fof aɗa rewe asakal. Mbatten heen haqqille no feewi. Aha. Ɗo jooni won sarɗiyeeji ɓeydeteeɗi, eywa, e sifaaji ɗi ngannduɗaa njeetato ɓe kaalɗen ɓe. Tawo, eywa, keefeero mo ngannduɗaa ɓernde makko ine wowne e Lislaam, omo hokkire sabu muɗum. Eyi, walla maccuɗo o ine sarɗa. Eyi, miskineeɓe ɓe, walla faqiir o, walla sifaaji keddiiɗi kaalaaɗi ɗi. Ine sarɗa, sarɗi gaɗiiɗo nde joomum wonata dimo. Eyi, kanko ko maccuɗo, kalifa makko nana ɗoon. Kalifa o waɗɗii yo ñammin mo, yo yarnu mo. En kokkataa mo asakal. Eyi, sabu so a hokkii mo asakal jooni, kanko e ko o jeyi ko fof, kalifa o jeyi. So tawi kalifa o ko galo, a hokkii mo asakal, kalifa o heɓti, asakal ngal sellaani. Eyi, so tawi maccuɗo o noon tottirten asakal kalifa makko o ko mbele haa o sootto, o jeya hoore makko. Ɗo ko kalifa o tottete, o soottete. Kono mbele o hokke, mbele omo ñaama heen, taw ñaamde makko ko kalifa o waɗɗii yo ñammin mo, oɗo hokketaake asakal. Saɗa immo ma joomum wona juulɗo, eyi. Miskiina keefeero hokketaake asakal. Taw wonaa mo mbiɗen o, omo ɓalli Lislaam, eɗen nganndi ko kokketen mo ɗoon asakal ko ine addana ɓernde makko nde yiɗde Lislaam, o tuuba, o naata e Lislaam. Oɗo ko sifa wownude ɓernde makko o hokkirte asakal. Eyi. Kono wonaa ko miskiina walla ko faqiir, ko baasɗo, kono ko keefeero kokken mo asakal, asakal ngal sellaani. Onon wonɓe to leyɗeele heefereeɓe to, so oɗon ngaska kokke juulɓe, wata kokke keefereeɓe. Eyi. Tataɓo o woni o waasa wonde Haasimiyanke, o waasa wonde ƴiiƴam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sharif jaggata asakal. Eyi. Sharif jaggata asakal. Sharif ko Allah teddini ɗum. Sabu Nelaaɗo mum, Nelaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sharif ne hokke hadaya. Eyi. Sharif hokketaake sadak, Sharif hokketaake asakal. Sharif ne teddi. Aha. Sharifaaɓe kadi, wata njaɓen ñaamde asakal, wata njaɓen ñaamde sadak. Aha. Hadaya. Neɗɗo hokkirte hadaya ko e teddungal. Aɗa hokka hadaya ɓurɗo mo jawdi. Ko ceerno ma. Kanko ɓurma ngalu. Kokkaama hadaya. Sifa teddungal. Eyi. Mbele ɓeydorɗa heen. Kono sadak kokkata ɗum koko mo camorɗa. Eyi. Mo jurmiɗa. Mo ɓurɗa jawdi. On kokkata. Asakal kadi ko noon. Ngaska kokka goɗɗo. Aha. Bani Haasimiyanke jaggata asakal. Aha, ɗiɗo sarɗi tati ine ɓeyda heen. Wa amma golloowo e asakal, jahoowo ne jaggoya asakal o, mo sariya suɓi. Wuro meɗen ko wuro diine, ko wuro Lislaam. Almaami jogiɗen e qaadi meɗen. Qaadi woni ñaawoowo, woni juge e Lislaam. O suɓi ɓeeɗo yimɓe tato walla nayo. Kamɓe yo ɓe njah e wuro he, kamɓe ngaddoyta asakal walla njoyo. Ɓeeɗo eɓe kokke e asakal he, en kaalino. Ɓeeɗo noon ine waɗi sarɗiyeeji ɗiɗi ɓeydaaɗi heen. Sarɗi gadiiɗo o, taw joomum ko nuunɗuɗo, neɗɗo mo nuunɗaani jaggoyta asakal. Hay so tawi ko sariya nelma, saka noon sariya mo nelaani haa gasi a nuunɗaani. A wona pocciiɗo. Eyi. Eywa. Faasige neletaake yo jaggoy asakal, sariya nelataamo. Saka noon so faasiqe neli hoore muɗum kadi. Ayi. Eyi. Sarɗi ɗimmo woni omo anndi ñaawooje asakal no sellirta, omo anndi ko foti yaltineede e asakal, omo anndi ɓe asakal waɗɗi, omo anndi totteteeɓe asakal. Eyi. Ma wona nunɗuɗo go'o, kanko jahoowo jaggoyde o. O wona kadi ganndo ñaawooje asakal. Kono joomum ara, lima ɗo kolce 40, jagga nayi, jagga heen nayi, tati, walla falto ko wela nawa. Eyi. Aɗa ñaama jeyngol tan, ñalawma darnge, ma wuloy de. Eyi, ina waɗe, ina waɗe no feewi, surtout zamaanu meɗen oɗo. Kono ma Allah ñaaw. Ma Allah ñaaw joomum en. Aha. Eywa, so tawi noon ko geɗe baɗɗiiɗe e asakal, ko adii ko fof woni anniyaade. Sa yaltini haa gasi, nganniyoɗaa ɗum ɗo ko asakal. Eyi. Kono noon, aɗa anndi asakal ma timmi. A suwa yaltinde, a limi, a anndi ko poɗɗa askude. Eywa, woodi miskina garɗo toon, cakkiɗa ɗum 20, walla cakkiɗa ɗum 100, walla woodi ɓe kokkuɗa. Kono anniyaaki asakal he. A calculta, saɗa aska, saɗa yaltina asakal ngal, a calculta heen de. Eyi. Anniyaade wonde ɗum ɗo ko jawdi, eywa, 100 000 potmi askude. Aɗa hokka neɗɗo nganniɗa koye asakal he kokkatamo. Eyyo, anniyo il faut waɗe. So wona ɗum neɗɗo ari tan ko basudi kono a hokkimo 10 000. Caggal mum aɗa yaltina asakal ngal, jiiɗa calculde heen 10 000 ɗi, tawa a anniyanooki koye asakal he jeeya, ɗo sellata, wona asakal he jeeya. Ɗum waɗi anniyaade nde ine jeeya heen. Sa anniyima tan, a waɗi ɗum bannge tan, hankadi gasi, hankadi ɗon kala garɗo, kala mo kokkuɗa heen, koye asakal he tottuɗamo. Walla so tawi a neli, woodi ƴettuɗo nawi, eywa, eywa, so joomum nawi hankadi yoni. Aha. Waɗɗaaki e ma noon, saɗa hokka neɗɗo mbiyama ko asakal woni ɗo de, ko asakal am ala. Bal ine añani haalde ɗum, sabu ine hela ɓernde. Woɓɓe heen, sa wiɓe tan ko asakal kokkumami ɗo, ine wara ɓalli maɓɓe. Hokku joomum tan, neƴƴa, mbasa wiidemo ko mi gaskuɗo. Aha. Eywa. Ɗum ɓuri yiɗeede. Eyi. Ko hono noon kadi, yaawde seernda asakal muɗum e jawdi mum. A remi gila gese to, a soñi, a lappi gawri ndi haa laaɓi, mbasa nawde asakal ngal fawru ma, sa addi galle. Ko jeyɗa ko, mbaɗa nder fawru ma, gila ɗon ceernda heen jawdi asakal ngal. Mbasa waddude heen, mbaɗa bannge, nawa, nawde kadi, mbele yetto law to fayi to. Eyi. Ɓuri moƴƴude, walla so tawi ko njahoori. Hitaande nde timmi, a limi jawdi ma, a anndi soko kolce nayi ngaskata, e walla soko dammuɗi nayi, dammuɗi joyi, mbasa waddude e jawdi ma, njaltina ɗum gila law, heeda bannge. Eywa, hade goɗɗum arde heen. Eyi. Ko hono noon kadi, ko ɓuri moƴƴude heen, ko njamireɗa, nokku mo jawdi ma ndi oranno, ne yaha ne arta, miskineeɓe wonɓe ɗon ne njiya jawdi ndi, ko ɓeen ɓuri handude heen. To magasin ji ma woni ɗo, bitikaaji ma woni ɗo, miskineeɓe wonɓe ɗon ne njiya bitikaaji ma ɗi, ne njiya jawdi ma, ne yaha ne arta, otoji ma ne mbirto damar galleeji maɓɓe, ne waɗa ɓe pundi. Eywa, jippinooɓe bagasuuji ma ne ɓitta, ne baara laawol maɓɓe saha. Ɓeen ɓuri handude e jaggude asakal maaɗa, hay so ko koreeji ma woni banngeeji goɗɗi. Ɓeeɗo dey ɓuri handude heen. Aha. Te ɗo noon, ko wiyetee, eywa, ko timmaani goɗɗal ngal ngannduɗaa neɗɗo ine ussa heen njuulu, woni holɗum? Kilooji 48. Ko timmaani ɗum mbiyeɗaa. So timmii ɗum kam, aɗa haɗa ɗum. Aɗa haɗa egginde asakal ngal. Wonande ko ɓuri heewde kilooji 48. Tawa wona huunde noon, wonɓe toon ɓe ɓuri waasde. So tawi wonɓe toon ɓe ɓuri waasde e ɓeega, e hay ɗum alaa baasi. So tawi noon ɓe ɓuraani waasde, ko aɗa yiɗan ɓe tan, ko toon ngittuɗaa debbo, walla ko koreeji ma, walla ko waawi wonde fof, ɗo aɗa haɗa ɗum. Miskineeɓe wonɓe ɗo ne ndaara jawdi ma ndi, eyyo, ko ɓeen ɓuri handude heen. Eyi. Eyi. So tawi noon ɓe ɓuri waasde, hay so tawi ɓuri kilooji 48, aɗa waawi nawde toon. Aha. So tawi kadi kamɓe poti, Miskineeɓe wonɓe ɗo ɓe, e miskineeɓe wonɓe wuro mooɗon, wuro to njeyeɗaa to, kamɓe poti miskinaagal. Te wuro ma nde woɗɗi, ngegginaa ɗo, nawaa to, asakal ma timmi, kono a waɗi ko harmi, a waɗi ko boni, ko kaɗeɗaa. Eyi. So tawi noon ko miskineeɓe wonɓe wuro ma ɓuri tampude, aɗa waawi nawde toon. Eyi. Alaa baasi. Wadde mbatten haqqille enen ɗanniyankooɓe. Ɗanniyankooɓe, mbatten haqqille, so eɗen njaltina asakal meɗen. To ngonɗen ɗo, so tawi miskineeɓe nana ɗoon, miskineeɓe wonɓe gure meɗen to ɓuraani ɓe tampude, ngannden en potaani yaltinde asakal ngal eɗen nawa to meɗen to. To meɗen to, ngitten e ko njeyɗen ko, nelden ɓe heen. Asakal ngal, miskineeɓe wonɓe ɗo ne ndaara jawdi ndi, aɗa dawa heen, aɗa jippo, eɓe njiira gite maɓɓe, kamɓe ɓuri haandude heen. So tawi noon timmaani kilooji 48 hakkunde nde, hakkunde to liggotoɗaa ɗo e wuro ma, ɗum alaa baasi, aɗa waawi egginde to, alaa baasi. Eey. Eey. So tawi noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa, eywa, asakal ma ngal, ko njaltinɗaa asakal ngal timmata, ine yaha haa geɗe jeeɗiɗi. Eey. Njaltinaa asakal ma e nokku ma, to liggotoɗaa, to ngonɗaa ɗo, to koɗɗaa ɗo. Nawa nokku ɓurɗo woɗɗude kilooji 48. Taw miskineeɓe wonɓe e nokku to ngonɗaa ɗo ɓuri tampude, ɓuri hatojinde e miskineeɓe wonɓe to ɓe. Sabu tan aɗa yiɗani ɓeya. Anndu, asakal ma timmaani. Eey. Eey. Anndu timmaani. Eey. Ɓeya, aɗa yiɗani ɓe, haa yettiima ɗoon, ko njeyɗaa ko nawan ɓe. Asakal ngal tottu ɓe ga. Ko keddorɗaa ko ittu heen neldaa ɓe. Eywa, ko hono noon kadi, eywa, ina jeyaa e ko haɗata asakal timmude, yaltinde asakal ngal timmude. Asakal remru suwaa ɓenndude taw, suwaa wuylinde, suwaa ñaamaade. Eey, asakal waɗɗaaki heen taw njaltina. Ɗo so yehii haa ɓenni haa jooni askan. Eey, sabu wayno juulde taw waktu yonaani ni, ɗo timmata. Eey. Eey. Ɗo noon, ene jeyaa heen kadi, o aski ñamaande. En mbino ñamaande askentaake, ko haa ñande nde keɓɓiɗaa ɗum fof. Kanko noon o askani ñamaande nde gila o heɓɓaaki. Eey, haa caggal muuɗum, eywa, o fuɗɗi heɓɓoyaade ñamaande nde. So o heɓɓiima ɗum kadi, o askanan ɗum. Eey. Ko hono noon kadi gaskuɗo haa gasi, no mbiɗen ni, o totti mo haandaani heen, mo Allah yamiraani. Luɓɗo mo ngesa ba, luɓɗo mo leydi ndi, nde o aski nde, oon o totti. Yo anndu o askaani. So o tinii ɗum, yo yaltin asakal. Asakal ne waɗɗii mo haa jooni, omo rewe ñamaande. Eey, walla mo totti o ko maccuɗo, kalifa mum waɗɗii yo wuurnu ɗum. O totti on asakal ngal. Caggal mum o tini ɗum, yo anndu asakal ngal timmaani. Haa jooni ine waɗɗii mo nde o yaltinta fodde asakal ngal. Aha. Eey, waɗde mbatten haqqille, ngannden njeetato ɓe Allah sifii ɓe. Kala nde mbaɗɗen goɗɗum ko wonaa ɗum, kala nde tottuɗen goɗɗo mo wonaa ɓee ɗoo njeetato, asakal ngal timmaani. Eey. Eey. Ko hono noon kadi, eywa, o kalkili jawdi makko, omo foti askude, eywa, million. Omo jogii oto, omo yeeyi ɗum million. O ƴetti oto o, o tottiri asakal. Asakal makko timmaani. Eey. Eey. Walla e ko gawri, eywa, o fotnoo askude, o yehi o aski goɗɗum ko jiidaa e ɗum ɗoon. Eey. O remi gesa makko, kanko o yehi o kalkili, o askiri heen dammuwol walla ko nanndi heen. Eey. O kadi, o askaani. So tini ɗum, yo asku gonngol. Eey. Eey. Ko hono noon kadi, omo remi wayno maaro, eywa, walla ko nanndi heen, no mbiɗen ni, o yehi o askoyi dammuwol, walla o askoyi kaalis, walla geɗe nannduɗe heen, ɗo sellata. Aha. Eywa, ko ɗee ɗoo geɗe woni geɗe ɗe ngannduɗaa, so tawii neɗɗo askirii ni, askal ngal sellata. Banndiraaɓe, ene wayno ko njogiɗen hojomaaji timmi, waɗde en kaaɗan ɗo, inchallah, so Allah artirii en ñalawma aljuma paaɗo, njokken haa jooni ko faati e ñaawooje asakal. Wonno ko yewtere meɗen Konngol L'Islam. Eɗen jaadanno to bannge caméra ji to musidɗo men Djiby Dieng, to bannge e bandiraɗo meɗen debbo Faty Ndiaye, to bannge montage musidɗo meɗen Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.